Dajaba e gardugol Hamidou Ndiaye woni dingiral Jamma Bela en payi Ndulumaaji-Demɓe. Ndulum-Demɓe e jeejengur tafsir maadi siire Ibra Boubou jundu e baade boɗeje cewguel e Wambayi guede mbari e belle Boubou fetelde fettininde ganna yuwe maayo yaɓani keelele towde tomborde wawnere e lunko soyno ɗi udumaji udum saabi udumal dungueje udum mawndu beeli samba nayɗe e makkaji juguel e falo salli jaam iri waali sooma jammal timi ñalɗi timani gooleje lage e laggetake nare e mbolo gawde ma yooɓe etade mama e jomboɓe alana seedo alana ceerno Demɓe cabaton e guelen doki weedu cabaton e mbeɗaka pegɗe beyi e mboroɓe limaɗe e lugue koyle ole nammaɓe Ndulumaaji-Demɓe. Ndulum-Demɓe e jeejengo beelino cattima bang yo bang barol eranwa beelel gawde nder fonde beelel mamaji weendu jullare e weendu naggue beelel rewɓe e weendu daƴƴe weendu ndulum e callugol samba alus e beelel maani jammi yomayɓe e petel julo ɓundu koddo e beelel jinneji moƴƴo e kuuɓa haari ligue gueɗa e pongel mettelli duɓɓel Hammadi Harouna e jaɓal yumma guuro jammi baɓour lewe e tenoɓe seeɓa e naaruji joluji e puntoji gawdel rot e gawdel tekke barkawal dawaɗe ladde jammel cirtel soyno boowel bottaji jammi sappoji Ndulum-Demɓe e jeejengo dinguire ma ko jirwuɗi dingiral jama e dingiral sakkeɓe jammi Mbayla e jenggi ɓuulo soyno dinguirel sarde Ndulumaaji-Demɓe e jeejengo cinkal wuuro ma ina yooɗi Ndulumaaji-Demɓe e nammadi koddo ɓokki Hammadi Coumba jammel kurkaji e jammi yombayɓe galle ciliguel e galle ɓokki Ndulum-Demɓe e jeejengo ko wuuro tafsiru maadi siire Ibra Boubou e sukko hoore Demba Ndulum-Demɓe e jeejengo aɗa jogui wañoɓe susmi Samba Tall ko baño kuɓɓuɗo Mamadou Amadou Ousmane daɓɓel joom bolle gonga joom nano windago ñaama tagguilago sinno wonano guel yeehi Jaale guel artingoɓe mi rewa e dudoji ceene ƴakkoje Jalambaɗe Ndulum-Demɓe e jeejengo tulde Guidali Yiyamboye kame tulde ɓoggal Dara ko nokkuji dartenkoji e nder gandima Ndulum-Demɓe e jeejengo boylima ko paydindi diƴƴi belɗe kelluɗi maladu e jambere boyago jumpe dira wela ndiyam moƴƴo gaari ƴogon koɗo woni Ndulum-Demɓe e jeejengo wuuro tafsiru maadi siire Ibra Boubou guendi sukko hoore Demba guendi ceerno Abdoulaye Moussa Gassam en Ousmane Babaɓe lollirɗo kuumen Guenar